o biri ko wala asiko ko divan jonde ma golle min ko jamma ligo asiko ko divan jonde ma golle awi kanko ko jamma yata golle. Io pensavo che un uomo che dice tutta la verità. No, è proprio uno stronzo. Alicia, aga musra telemo. Jif, mugal ko ne daga mu. Elle mara wono ko njaadu no. Yurmondiren fi ta bombe ben waddu en ha kanyo fola en gori en nananga be mbi boyata be jetto dum non moji tan so be jetti taw yimbe nyama wasa ubde ha burta wasa kadi wulde tan yimbe ne calbo wadde wadi fayde dum non ayata tenga ma beda ajara tempo avevo dubbi da tempo e invece io ci credo. Guarda che io ho controllato il tuo telefono. Ho controllato il tuo telefono e li ho visti i messaggi. Wima immoya. Yaw to. Wima immoya. Ko naware haydar mi wadani mi yahara e nokku. Baya yaka joni min mi yara. Pera bulita ki magam wala am non dey gati. Ar ga Non ko jum. Ni bima mi sedana de heewi do ko woni ko stress dewi do hewbe dewi do do Europe dewle kewde boni ko dum boni manque de communication